Mawɗo Yero Dooro Diallo ko sanki ko, ko rutti ko joomi ko, on waɗi hikka duuɓi 14. E kadi ko neɗɗo daraninooɗo ɗemngal Pulaar, kadi ko neɗɗo daraninooɗo leñol ngol, kadi ko neɗɗo kadi ɓurɗo winndude e nder winndiyankooɓe men rewɓe ɗo e nder leydi ndi. E fannuuji keewɗi o winndi to bannge ngaynaaka, o winndi to bannge aadaaji, o winndi defte keewɗe ɗe ngannduɗaa hay daare cifti fof o winndi. Ndikiti joom moolo o ko deftere makko nde o winndi, wonde nan toon wiyee ñabbuli nayi, wonde ne wiyee toon nguurndam ferlankooɓe, wonde ne wiyee toon pittaali maayata, ndeen woni deftere makko wattindiinde winndeede e nguurndam makko. O winndi deftere wiyeteende Mamoudou Mbuldi Diallo en, o winndi deftere wiyeteende kadi nganndanɗaa hoore ma, Silaama kay Pullooru. O defte makko en mbaawa ɗumen ɗo limtide ko defte keewɗe ɗe o winndi nganndanɗaa hoore ma paaɗe e leñol ngol, e nguurndam leñol ngol, hono yimɓe ɓe fof kala fannuuji o winndi heen. E kadi ko neɗɗo baɗɗo faayiida no feewi, neɗɗo jiɗɗo leñol ngol, kadi ko kanko omo jeyaa e yimɓe adiiɓe waɗde yo fedde ɓamtoore Pulaar daro, Tabital Pulaagu ngal ɗo ngal njiya tan hannde no wulle, kanko koye fondateur uji he o jeyaa, dariiɓe yo Tabital Pulaagu won, Tabital Pulaagu gadinoo ngal waɗde leydi Mali hitaande 2001, woni 2001, fuɗɗinoonde nde waɗde toon e nder leydi Mali, omo jeyaa e yimɓe ɓe noon darinooɓe e Tabital Pulaagu catal leydi Senegaal, cate ɗe yo mbaaw taƴande wonde cate cate e nder leyɗeele Afrik. Kadi ko neɗɗo nganndanɗaa hoore ma, baɗɗo faayiida to bannge leñol ngol, jiɗɗo ɗemngal ngal, jiɗanɗo ɗemngal ngal jam. Mo ngannduɗaa omo waɗi e nder deftere makko wiyeteende Pittaali Maayata nde, ma yi omo winndi heen ne, jogiiɗo nde fof so ƴeewi ma yi omo ɗon neldal faade e ɓiɓɓe Afrik, e sukaaɓe Afrik. Ɗum o wonno koye wasiyaade men enen ɓiɓɓe fulɓe Afriknaaɓe holno poɗɗen wuurdude, walla enen ɓaleeɓe holno poɗɗen wuurdude. Waɗde Yero Dooro Diallo ko nganndanɗaa hoore ma ko lekki maamanaawi mawki woni ɗo, njannooki e hitaande 2006, e lewru 5, lewru Mbooy. Waɗde oɗo ko neɗɗo mo yejjittaake e kala fannu. Sabu Ndikiti Joom Moolo nden ɗon deftere ko nde deftere yeewtidiinde, o wiyat ma ko neldalam faade ma giɗo, nganndanɗaa hoore ma deftere nde ɗo naftorɗaa, njeewtidaa heen, pijaa heen, njalaa heen. Waɗde nden deftere ko nde deftere ittoore yeeweende ko adii fof. Hay so ko aan tan gooto woni e suudu ma haɗa janngane, ma yimɓe njii ñiiƴe ma walla nana jaleeɗe ma. Ɗum noon on njettaama, on njaarnaama, on ñaaganaama Allah kisal gen ko woni en pergit, on ñaagaama yaafuya, on mbeltanaama. Ko musidɗo mon Harouna Moussa Ndiaye, Almuudo Pulaar.